Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray jama on acca e haqqe ko paykoy koy wonno ala e jaɓude famondiren, ko ɗum addi yo vidéo on yo mi darnu mo. Haray ɓaawo en torade Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah subhanahu wa ta'ala dandu en masiboji fewndi ɗin, nawnaji fewndi ɗe ga ɗen. Allah subhanahu wa ta'ala on kadi hiɗe tori Allah subhanahu wa ta'ala yo okku en lanɗo moƴƴo, wawowo ñiɓinde nunɗal, wawowo ñiɓinde harande, wawowo ñiɓinde cellal, wawowo ñiɓinde sécurité ka leyɗe meɗen. Haray, musidɓe julɓe, ɓaawo en hanki mi fuɗɗino yewtere nde mi wawali lannitade. Haray siway ɓen ɓen yo accu haqqe ko paykoy koy wonno en e dérange de seeɗa. Haray noon felnaki ɓay hiɗen andi ka cewɗi ni fen ɗo ni wona. E hanki en fuɗɗino yewtere hittunde. Ko wiyete kon teddingol fi gandal. No woodi buy e meɗen naaduɓe ɓiɓɓe men ɓen e sport. Woni ko ballon, woni ko karate, woni ko basketball, e ko nandi ɗi ɗon piiji. Bona sariya men on harmina. Haray sariya men on wuri no supporti ɗuma ɗartagol si tawi woni sartiji ɗi no timmi. Kono ko ɗum mi faala hewtinde ɗo. Buy e meɗen a tawi no wakkili jindingol paykoye mum koye fiyu ballon. Woɓɓe waɗa 10 km, woɓɓe waɗa 15 km, woɓɓe waɗa 20, woɓɓe waɗa 30. Kono e hi'en wondema façon no ɓe wakkilori ɗon non. Façon no ɓe wakkilori ɗon non. E telle makka jande ɓe wakkilaki, yo fayɓe maɓɓe ɓen jangir no haaliri non. Paykoye maɓɓe koye si jangali, ɗum ɗon ella ala. Kono hiɓe wakkili waɗugol piiji hedditi ɗin fof. Ɗum ɗon ko ella molanaɗo, musidɓe julɓe, hanki mi fuɗɗino yewtugol yewtere nden, kono tawi mi heɓi hoɓɓe. Haray kon ɗum inneten. Fayɓe men ɓen, yo ɓe waɗu sport, bona. Kono wotta ɓe aro hanka leyɗe ɗo, e ɗe gande fewndiɗe ɗo, e ɗe gande weɓiti, ɗe tawata ɓe wawi heɓude ka leyɗe ɗo, ɓe jooɗo e fijundaaru, ɓe ronka heɓude ɗe gande ɗaɓɓaɗe ɗo. Fewndo ka nawnare nden yani ɗo. Ka nawnare nden yani ɗo fewndo ɗo ni leyɗe Porto fou. En ala nanude fi Messi, en ala nanude fi Ronaldo, en ala e nanude ɗo fi Mohamed Salah, en ala e nanude ɗo fi joueur ɓe ballon, joueur ɓe star ɓe. Ko wonɗen e nande ɗo ko jannguɓe, docteur ɓe ɓen no waɗude recherche fi trouvugol solution fi nde nawnare. Mo jangi, ha nyande o maayi, o fuutata, o valeur makko jippotako. Kono se ndaari carrière joueur o ballon, a taway carrière joueur o ballon no hatti, musicien jo no hatti, piiji ɗi fof no hatti, ko gandal ɓantete fi mum. Se ndaari ɗe métro je, métro, train, avion, bateau, piiji hittuɗi ɗin fof wallitiɗi anda on yo développe. On taway wona waɗowo sport, ma waɗowo ko nande ɗin piiji, woni ko addi ɗin piiji ko gandal. Awa enen kadi etoɗen waɗen gandal. Si en ndaari ɗo joni fayɓe men ɓen, leyɗe Porto ɗo, si yimɓe wuluure naati ɗo ekkitagol fi ballon ma fi karate ma fi ɗuma. No gasa a heɓata yimɓe tato heɓay ɓe, chance wonugol professionnel e ɗe golle ɗon. Ɗuuɗa. Joni non gandal ngal kañum, so on tigi wakkilike tun o heɓay ngal. Ko gandal ɓanteten fi muɗum. So yii leyɗe ɗe no ɓurdi, naa fi labeede, naa fi ŋari, naa fi fus, ko gandal. Kala leydi ɓantundi fi gandal, haray fi mayri ɓantike. Kala leydi liɓundi fi gandal, haray ndi leydi ɗon, ndi wuuri e niɓe. So yi continent men on no niɓɓiti, continent men on ko e niɓe wuuri, ko sabu gande ɗen en jaɓaali janngugol. Yeru jannguɓe men ɓen kañum kadi, mi naddo e joni misal, si tawi woni ɗo joni e nder 100, ma e nder wuluure, ma e nder 1 million de personnes, tawi jannguɓe ɓen ɗuuɗa, ɓe wawata kamɓe kadi tun inne wondema, ittugo jama on e nder majjere. Haray musidɓe julɓe, komi faala ɗumannade ɗo, ko vidéo go no circule de ka réseaux sociaux. Mi jentinay on mo, andon ittiri yimɓe si jaɓaali janngude, yimɓe si tawi woni ɓe jaɓaali janngude. Ko ɗum woni tallal lakke mum. Mi jentinay on vidéo. Vidéo no circule de ka réseaux sociaux fewn ɗo ni. Ɓe inni wondema haray ko woni lekki nawnare coronavirus, wo ko ya uddutu jannga Suratul Baqara, wo ɗaɓɓita toon leeɓol, Wo sa hingol leeɓol ɗon, haray a waɗangol e ndiyam, ɗumannoɗa yara. Ko ɓuri minol ngal ɗin de wona wowluɗo ɗum ɗon o. Koko tawata himɓe ɓen, Docteur Amadou Wuri tigiri ni ɓuri himɓe wulure noddiɓe landagol ɓe siko gonga ka sina gonga. Ndaare goɗɗo ara fena, fenande laaɓude bos. Tawata kadi himɓe ɓen hara no intéressé e nden fenande ɗon. Tawata kañum kadi ta be ɓe nodda ɓe lando. Ɗum no holli wondema himɓe si tawi tun woni ɓe janga, non seulement ɓe lorroto, ɓe lorra kadi janguɓe ɓe wondi e mum ɓe. Mi jentina on joni vidéo on hi on, e ittiri yimɓe si ɓe teddinali fi gandal ko honno ɓe wurirta. Wonɗo wo wonɗo aray ɗayna ɓe. Wonɗo wo wonɗo aray jufina ɓe. Sen hi'i wano leyɗe men ɗen gila hettuɗen indépendance. Ko e nder ni ɓe wuruɗen, ko gandal woni en mawninali. En mawninali fi gandal, en mawninali fi himɓe gandal. Mi piyanay on misal enen leyɗe Porto ɗo fi en andu ittiri ko honno teddinirɗen fi gandal. Si wona ɓe Allah yurma ɓe, ngina fo, na la juge de fo. A yiyay ɗo goɗɗo, ɓiɓɓe makko ɓen, fi yo yoɓan ɓe, goɗɗo ara révisina ɓe ka suudu. Si yoɓino won inni ko 20 euros ɓe yoɓata par mois, o enay ɗum no satti. Ka ɓe yahata janngugol ɗon inne wondema Alqur'ana ka juulirɗe. Ɓe inna yo ɓe yoɓu 10 euros par mois. Wonde hitande nden timmay tawata hara on ɗum maɓɓe yoɓali on 10 euros. Tata nyande ɓe jonnitete inne bulletin ji maɓɓe ɗin, nden nyande pay koye buy jonnitatake bulletin muɗum sabu mawɓe makko ɓen jaɓali yoɓude on 10 euros. Ɓen non mawɓe waɗuɓe ɗum tigiri yaha tawa ka salon maɓɓe. Télévision on ko télévision kutowo 700 euros ma 1000 euros. Armoire mo ɓe jogi on ko armoire kutowo 1000 euros. Fauteuil mo ɓe jogi, fauteuil je ɗe ɓe jogi ɗen ka salon ko kutayɗe 1000 euros. Tawa sundum no makiya ko fanɗi o fanɗi ka salon maɓɓe, sa calculi ko won ton kon, a tawi hino yewa no 4000, 5000 euros, ittadema tabal, addi télévision, addi décoration ji waɗaɗi ka salon ɗi. Itti e sikke kan ka chambre ji, armoire ji e danɗe e ɗuma. Kono hara ɓe wakkilaki ittugol 20 euros, goɗɗo ara jannana ɓe, ɓiɓɓe maɓɓe ɓe révisina ɓe ko woni kon ka école fi yo ɓe heɓu gandal. Joni non yetelan sifa on. Ko honno o wawata, est-ce que on no faala wallitade ɓiɓɓe mum ɓen? Janguɓe ɓen ɓe wi'i, wo mahu ɓiɓɓe ma ɓen, ta mahan ɓe. Wo hittin fi mahugol ɓiɓɓe ma ɓen, no hitti mahugol ɓiɓɓe mum ɓen, no hitti ɓuri mahangol ɓe. Sa mahiɓe, ɓe mahanoyanay hoore maɓɓe. Kono sa mahaniɓe, a mahali ɓe, ko mahuɗa kon kadi fof ɓe bonnoyay, ɓe banja, ɓe yeeyita, ɓe bonna fop. Awa falje molanaɗe ɗen yani e muɗum ko ɗum enen ko hiɗuɗen ko mahangol fayɓe men ɓen. Ɗen hiɗi on mahangol ɓe, kono en hiɗa mahugol ɓe. Hiɗen hiɗi darnangol ɓe, mi firta pular ngal. Hiɗen hiɗi darnangol ɓe cuuɗi, marangol ɓe. Hande kala mo hiiɗa leyɗe Porto ɗo, chaque fin de mois mi versenay ɓiɗɗo an on 20 euros, mi versenay mo 50 euros ka compte makko ñande o ɓoyi 18 ans. Kono dara tawa livre, so inni nene ma baba sodane lan livre, ɓe sodata. So inni haray ka lekkol ɓe inni men ɗum ɗo, on tigi hiɗen andi en fof sa sen hendike ɗo lettre o iway koy ka crèche ji, ma ka lekkol ji hara ko 2 euros, 3 euros, on tigi siɓitoto wurin ɓe windana on tigi recommandation ha ɓe ronka. So on tigi itta ɗi jonna ɓe. E son fami. Hiɗen mawnini fi piiji goo ɓuri ɗum. Woɓɓe kañum kadi ko ɗum ɗetta o mbuuɗi fayɓe fop. Ya sodiroya tereji ka meɗen darna. Acca paygun ko mahima ha kisal regarde pas. Accu maɓɓe ala. Ɗum ɗum fof ko ellaji jani ɗi hanuɗen change ude. Ko en eto ɓiɓɓe men heɓaɓe ɗo ɓen, ma wonɓe ɗo ɓen, tentini leyɗe Porto ɗo, gande ɗen fof no weeɓi. Wakkilo ɗen mahen ɓe. Se mahiɓe, ɓe mahanoyay hoore maɓɓe. Kono se en jokkike ɗo e sodugol leyɗe darna ɓanta birki, haray noon ɓalejo on, africain jo on. Africain jo on so nda wattani e yila, 99% e jawle makko ɗen ko naata e ɗum e nder birki. Africain jo on no hiɗi mahugol birki, kono o hiɗa mahugol haqqil. Kala ka nodduɗa ɗo, kala dental ngal, remarque, dente men ɗen fop, association ji men ɗin fof, a taway ko yewteten fi muɗum ko jasugol ko loyru, e waɗugol labtani, e darnugol à l'école, Ma, en tout cas, dow birkiire haray no tawa ton. Kono mahugol haqqille yimɓe ɓen, ɗum ɗon na fof wakkili. E hoore le ko mahugol haqqille yimɓe ɓen, ko ɗum ɗon hitti. Ndaaren ɓe ɓe wonɗen ka mum ga. Si a iwi Afrique a ari ɗo, ko ɗum ɓe innete, yahu waɗa formation, waɗa goɗɗum. Hari ko a fus, hari aray ɗo, hara ala mecce, ala fus. Ɓe eto ha ɓe maha haqqille ma ɗen, heɓa mecce hun, kun mecce hun ɗon walle wonugol indépendant. Awa musidɓe julɓe, ko haqqille mahete. Sa waɗi suudu ma ndun décoration ha a ronki, tawi ɓiɓɓe ma ɓe jangali, a finansali mbuɗi fii no ɓe jangira, ɗum nafata. Ko ɗum nafata, nafata hay fus. Awa enen, en ha en heewa mawnino jama on non acca haqqe, haray si tawi woni, haray mi barmini yimɓe, haray ko réalité, ko phénomène woni e haalde fii muɗum. C'est que ko réalité men, mi faala yewtude fii muɗum. Haray en hiɗa finansugol fii haqqille, développugol haqqille. Enen ko hiɗuɗen ko piiji fotuɗi, piiji ɗaɓaɗi. Ko ɗum waɗi enen toujours en luttay, si en changeali, en luttay hara ko en consommateur. Ko yo moƴƴine sooden. Piiji ko waɗa en yiɗo chinois koye 1 milliard. Kono ko kankoye remanta en. Bangladesh ɗo ko kamɓe remanta en. Kamɓe remanta en, hiɗen anndi jooni hay ka men, hay ñamaku e ojji e ko lande muɗum ñande goo en yahoyay Fuuta Jalo, hara ko chinois hay koye moƴƴinanta en ojji. Haray musidɓe julɓe, mi jentinana on vidéo on kun, jento ɗon ko fii honɗum, ko ɗum jentinan kun vidéo on ɗo, ko fii on faamu ittiri yimɓe men ɓen ko honno joggori mentalité haqqille. Goɗɗo, si na ɗum sa nani fenaande, ko ɗon haanɗa nde warde. Jentoɗen ɗo, Docteur Amadou Wuri ɓeyna ɓuri yimɓe wuluure, noddiiɓe fii landagol ɓe wondema wo ko landal ɓuru fewndo ni ngal ronkini ceernooɓe ɓen Lagine. Ndaaren non ngal landal ngal ɓe woni e inndude ɗo no ronkini ceernooɓe ɓen. Si ko wano leyɗe Porto ɗo, ko gooto wowlata, haala ka maaya ɗon, parce que fenaande nden non, no laaɓi poy. Mi jentina on ko on ɗo, mi jentina on pointji wonɗi l'essentiel ɗin tun fii no nayri on. Habbe. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe diina Islam. Haray ko wonɗo woy, ko wontirɗo woy ɗon hiwra hiwrango Islam. Mi anndintinna on ko musidɗo mooɗon Ibrahim Marella woni ko hewti ɗo hiwragol on. E lanndo on si tana o alaa toon, mi addana on yoga e réponse ɓee ɗo karmokooɓe men Docteur Mouhamadou Wuri Bari. E fii ngal ɗo lanndal wonngal yindude nii nii sonnjungal karmokooɓe ɓen fof fayda nde wootere. E ko ɗum non woni ko lanndal yowodirngal e oo ɗo neɗɗo wi'uɗo no hoyɗi jooni, maa ɗum lannde sertuɗe. E ngol leeɓol ka kaamil wonde o hoyɗi won qualité différence ji lannde ɗe no serti, kono ko yowodiri e ngol ɗo leeɓol ka nder kaamil. Jante de o leeɓol ka nder kaamilu. E maggal en lanndike Docteur Mouhamadou Wuri Bari, kono ɓaa haray na en direct, ko en téléphone noddirɗen ɓe, feƴƴinana en ɓe maako maɓɓe on tigi ɗo, haray ɗan wasiyo musidɓe ɓen fof hendiiɓe oo ɗo vidéo o, yo ɓe partage an mo musidɓe maɓɓe ɓen, en ɓe rewno ɓe mbariri feere, sabu na non, fii yo waaw fowtingol karmokooɓe ɓen seeɗa. Haray aɓe moƴƴina audio on, nano maako docteur on, fii ko yowdire ngal ɗo e lanndal tawowal hinga sonji moƴƴa karmokooɓe ɓen. Naam, haray aɓe, mi huɓɓina maako on, yetto ɗon, inchallah. No gasa non haray si laaɓaali moƴƴa o yaafoto, ɓaaray ko e téléphone ngo wona ƴettireede. Jente dey, musidɓe julɓe, ko lanndal wonungal e sonjude ceernooɓe ɓen fow ka meɗen. Ko anndirton yimɓe, si tawi woni ɓe ɓenda, si yimɓe tawi ɓe ɓenda, ko ɓe lorray hay goy hedditiɓe ɓen. Docteur Amadou Wuri ko jogiiɓe doctorat. Sifa ɗe lannde ɗo duwanooka fewtineede ɓe few. Parce que ay nanɗa tun, ko hombo udditata ɗo kaamilu on, ɗaɓɓita ton leeɓol? Ko hombo udditata kaamilu, ɗaɓɓita ton leeɓol? Sikki ko fenaande laaɓunde poynde tawata hara hay boobo si yeetaama ko ɗon o haani warnde nde. Ko ɗum ɗon wonti lanndal hannde kadi mo kala no nodda ɓe, mo kala no nodda ɓe. Hannde kadi ko ɗum waɗi jannguɓe ɓen inni wo ɓennduɗo, yeɗɗuɗo. Si o woni hakkunde ɓe yeɗɗa, no wa'i wa sa ɗetti to inne wondema kuyer hun juuri. Sa ɗetti kuyer hun juuri, a hibbi honɗum, e nokkure ka cooƴi woni. Sa ɗetti kuyer hun juuri, a hibbi ka cooƴi woni. Enen ko cooƴi ɗin ɓeydoto ka ko njuuri ndin lannata. Ko cooƴi ɗin ñaamata njuuri ndin haa njuuri ndin lanna. Cooƴi ɗin kañum ɗi joora, ɗi ɓeydo kadi. Awa, piiji goo hino woodi, yimɓe yeɗɗuɓe ɓen, si yimɓe ɓen jaɓaali janngugol, ko ye sifa ɗe lande yeɗɗuɓe men ɓen luttata jaabaade, ronken ɓe nafitorde. Nane landal, wo ko en uddutu kaamil on, ko ɗum woni lekki corona, ko en uddutu kaamil on, e ɗaɓɓiten leeɓol no nder ton, ngol leeɓol ɗon ɗetten, e ɗumanno ɗe ñawndoroɗen. Ya akhi, sifa ɗe lande ɗo, ɗe no haani na feƴƴinaneede jogiiɗo doctorat. Ɗe no haani maapinde ceernooɓe hedditiɓe ɓen. Ɗum ɗo ko holli ko wondema no mankani en buus, no mankani en moƴƴa non e faamugol e ɓenndugol. Jooni nanen docteur Amadou Wuri kañum kadi ko jaabi. Ala jam, no haydi. Ko Ibrahima Mare Laɓɓan, numéro. Docteur, ko woɓɓe on jinninde ɗo ni yewtere. Abi leeɓol ngol ka kaamilu. Awa, ko non tigi. Ko fenaande, ko shirku kadi wattaake few. Awa, ko ɗum mi faalno e heɓu ma ko mo min ko naɓe ka majji mo aaji to. Ɓaa musidɓe ɓen no addiri to lande ila hankin haa ɗo ɓe sonjude la e mi hewtin on non. Min, ko ɗum jaare noddi mi naane, o inni o bi hanki o arti, min mi yejjaaki, mi ɓuri 1500 landi ɓe la. O ɓuri 1500 landike fii ɗaɓɓitugol ngol leeɓol ka nder Alqur'aana. Ɓurta e fowtinde, ko ɗum wanno haa mi noddi on. Inchallah. Jooni noon ko mi yewtuɗo o, ka ko on. Enen mi faala yo maako ɗo ɓaaray no enregistrade ɗo, ko waɗa mi noddino numéro ɗo, mi feƴƴina inchallah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Haray musidɓe julɓe, mi alaa on e jentinde réponse on, ɓay fow no anndi ko go'o go'o ko sirku, wano no docteur en maakiri non, yo Allah reenu ɓe, ɓeydana ɓe gandal ngal, yo Allah reenu jannguɓe men ɓen fow. Haray ɗo ko holli ko honɗum? Yimɓe 1000 ɓe maaki e 500, ɓuri yimɓe 1500 noddiiɓe ñallal fii landagol fii ngol leeɓol wongol ka nder Alqur'aana. Sifa ɗe lande, goɗɗo ya janngoya haa ɗetta doctorat, ara wona hakkunde mooɗon, no wuuridi hakkunde mooɗon. Au lieu yo on ɗettu defte ara on janngon tan ko maɓɓe ɓe holla on ko ɗum woni piiji ɗin, ko landagol wondema haray lekki corona no ka nder Alqur'aana, ko ɗaɓɓitugol leeɓol ka nder Alqur'aana. Musidɓe julɓe, fii en yaltu e ɗii sonjaaji ɗi wonɗen, en janngay. En janngay. En alaa solution. Si min ni ɗo non en janngay, mi faandaaki ko diina tun janngeten. Ko fow, woɓɓe janngana en diina, woɓɓe janngana en médecine, woɓɓe janngana en maths, woɓɓe janngana en chimie, gannde lanndaaɗe ɗen fop ko bee heɓen ɗe. Yalten e o majjere. Ko e nder majjere hulɓiniinde wonuɗen. Sifa nde fenaande ɗo. Tawata hay yeetaaɗo, hay yeetaaɗo, hay yeetaaɗo. Sifa ñanden ko goɗɗo kadi inni en wondema haray ko ngaari hirsanoo, wondema ko ndin, ko ngaari duwanoɗen hirsude, ko ndin woni hirsaaka, ko ɗum haɗi heɓen laamu. Jama on kellana on tigi. Ma innugol en wondema ko passé e ɗuma, haray enen en waɗaali mbileyaagal ma hiɗen waawi accutugol ñaaki ma ko nande e muɗum. Iwen e ɗin piiji ɗi tawata ko fenaandeeji. Naa wonɗo wo jentotoɗen. Naa wonɗo wo jentotoɗen. Naa ko wowlaa wo woni goonga. Fii en fowto, en teddinay gandal. Yanganoɗen gandal, puusen ɓiɓɓe men ɓen, yo ɓe yangano gandal, ko ɗum ɗon tun waawi en yaltude e ɗii situation ji ɗo. Si en woni duuɓi 100, hiɗen landaade, ma hiɗen jentaade, nafata ko yen janngu. Ko yen janngu. Ko janngugol ngol sottinanta en. So on hi'i wondema leyɗe goo no jalbi, ko gandal ngal. Fewndo julɓe ɓen ɓantuno fii gandal, hari ko kamɓe hikki yeeso. Awa enen kadi ko yen janngu. Ta en luttu tun e landagol, ma lutten e innen wondema on ɗum saakitugol ko wowlaa. Musidɓe julɓe, ko ɗon woni e haray la ɗaɓɓude ka daroɗen, haray ɗi conci ɗi ɓornotoɗen, ɗi Hina ɗiɗo innete, no woodi woɓɓe teddinayɓe conci, woɓɓe toggina décoration malluma. Kono ko gandal hetti. Gandal. En yangoto fi gandal, ɗaɓɓen gandal. Hikkinen yeeso ganduɗo ɓen. Sa hikkini kadi goɗɗo yeeso, tawata hara o ala expérience, o ala, si minni ɗo a gandal, mi fandaki tun gandal jangetegal ngal ka livre ji. Sabu goɗɗo kadi no wawi jangude e livre, ha ronka hara o hunji bindi, hara ko ndu i'e o hunji, hara o faama. Haray ko falalen ɗum annade ko yen wakkilo teddilen gandal, o hi'i ngal landal waɗangal ka réseau sociaux ɗo. Wo ko gandal, wo fewndo ni ko landal ɓurgal sonjude ceerno ɓen. Seke himɓe ɓen no noddira ɓe partout, tawata hara an tun ɗa wawi jugirde haqqille ma ɗen, siɗa mari, siɗa wawi analyse ko, ko fandi o, anda ko fenade on tigi e woni. Go'o, go'o, ko holno goɗɗo wawirta illo no jooɗi a lagine tur wi kañum, illen wondema lekki corona, illen wondema hara ko leeɓol, ɗaɓɓitete kal Qur'ana sigol hi'ama ngol wona a lekki. Yimɓe men ɓen no weli hodo. Yimɓe men ɓen no weli ɗayno. Yimɓe men ɓen teddina haqqille. Laaw arɗo yeeti ma o, si goɗɗo yeeti kam, Allah no teddini ɗe haqqille ma. Allah no teddini ɗe haqqille. Laa ko wowla wo woni goonga. An kadi gollitir haqqille ma ɗen. Tentini noon si tawi woni ko haala ardu ka ni kadi tun. Haray musidɓe julɓe, ko ɗo mi woni e artude, haray hiidi kadi 22 heures, ko wiyete 30 fi janngol deftere men nden. Ko faala ɗen inno, haray surtout ene wonɓe leyɗe porto ɗo, min mi faala adressade. Si fayɓe ma ɓen gouvernement on no wallitaɓe fi ɓe fayɓe ma, modi an kadi ɗettu ɗon wallitoɗa ɓe fayɓe no ɓe jangira. No ɓe jangira. Ta luttu tun e sodugol, fauteuil je labaɗe, buffet ji labaɗi. Kala pihun ɗuyta kun ɗo ka centre commercial ji, buye men hara hino andi woɓɓe hitande ɓe, ɓe change ay, ɓe décora, suudu maɓɓe ɗum. Kono ndara pay koye maɓɓe koye tawa koye ala jangude ka Alqur'ana, koye ala jangude ka français ana moƴƴa, koye ala e révisinede, koye ala e ɗum allade. Haɓɓitoɗa noon ɓiɓɓe ma ɓen ɓe barkay. Sabuji ko barkinta kon fop a ala wadde. Haray musidɓe julɓe, faamen, sen ari ga kadi, ndaren piiji goo ɗi ɓe jogii nafayɗi ɗin, huutoren, haray teddinen fi gandal, teddinen fi ganduɗuɓe ɓen, mawninen fi gandal, haray ɗaɓɓen fi gandal, wallitoɗen ɓiɓɓe men ɓen, hara en rewnali ɓiɓɓe men ɓen, enen ka rewɗen ɗon, mi mana aren ha e ɗe leyɗe, tawa gandal no weeɓi, jooɗoɗen ɗon, saloɗen ɓe wallitade, ɓe janga, haray ko ɗo moni hattude ko min Mouhammad Alpha hewti ɗo, haray ko mi falano on yetade ko gandal tun wawi, ko ɗaɓɓeten kon fof kaka nder gandal woni, haray hila garta ɗo. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.